Haray musiɓɓe julɓe, ko adii kon taw en fuɗɗaade yewtere meɗen ɗo, yewtere ko wonɗen yewtude kon ɗo, haray miɗo anndintina en ɗo ɗe toɓɓe tati wonɗe très important, haray mo bee ko yo jaɓu fellutugol ɗum ɗo ko ni woniri ko goonga, ooti kadi partasa ko o vidéo ɗo fii yo ooti heɓu baraaji ko woni kon e mum. En torike Allah, yo Allah okku en baraaji ko woni kon e mum, ittana en anndeeji ko aanuɗen kon, en torike Allah. Pooɗana en faaleeji ɗin, o newinana en ɗi, henndoren ɗi no moƴƴiri, hara ko laaɓuɗi, dagiiɗi. Haray ko adii kon, musiɓɓe julɓe, mi anndina en fii ko ko wona inneede ɗo ɗe ka réseaux sociaux ɗo wonde oo ɗo lanɗan ko lekki tooke mboddi, haray mi confirmana on wonde ko goonga. Hannde woɓɓe noddii lan ɗo, tawi mboddi no soppi goɗɗo musiɗɗo maɓɓe ka Fulawa, hiɓe rondii mo naɓugol ka labtaani, ɓe inni lan wonde ɓayti woni ɓe ari haa ka laawol o deƴƴi, kamɓe ɓe wi'i o maayi. Ɓe inni non, nder ko ɓe yiltitotoo kon, ɓe annditi ɓe noddi lan. Mi inni ɓe wota on wattin mo dey, ko satti o, ko satti ta on wattin mo haa waɗen ɗum ɗo taw ndaaren si tawii hawri ko goonga. Ɗum le ko ƴettugol, min ko mi wi'i ɓe tun kuyer hun ɗiɗi, ñaamirkun kun ñiiri kun tew. Yo ɓe waɗu ɗum ɗon e taasi hun ndiyan, ɓe memmina taasi hun ndiyan, kuyer hun ɗiɗi lanɗan, ɓe waɗa ɗum e nder taasi hun ndiyan, ɓe memmina haa memminoo, haa jillondira e ndiyan ɗan, ɓe yarna mo, ɓe gera haa feƴƴa, fii kala o deƴƴi. Ɓayti ɓe waɗi ɗum, wallahi, e nder wano quelques 30 minutes, tawi ɓe hettii mo. Ɓaawo ɗojji, o immi, o tuuti, o tuuti ɗon tooke mboddi ndin fow. Allah waɗi o, ɓe surraali mo, parce que hari kamɓe hiɓe wiide o maayi. Enen non kadi tigi, wallahi, miɗo felliti, buy surririi non woɓɓe, tawata hara ɓe maayaali. Menen tigi meɗen tawa e ɓen surrugol mo mboddi soppi, tawa hara o deƴƴi, hara o maayaali. Haray non ɗum ɗo en anndi ɗan lanɗan ɗo ko lekki tooke mboddi, o maayataa e nder balɗe ɗiɗi. Hay si o deƴƴi, hay si o accitii foofude, haray wonti kinno ton. Ƴetten ɗan ɗo lanɗan kuyer hun kun ɗiɗi tew, kuyer hun ñaamirkun kun, kuyer hun ñaamirkun ñiiri kun, kun tew waɗa e nder taasi hun ndiyan memmina yarna oti. Haray ɗum ɗo ko lekki moolanaaki wonande tooke mboddi ndin. Haray ko hikkitotoo ɗon wonde mo barmi e barmeeji, barme tawata hara ko e tere salligiiɗen, hannde kadi yo oti watta yiile taamagol, tawde ko lekki moolanaaki. Sa ari a préparanike salligagol ngol, fii kala hiɗa barmi, ko barme on janɗi o, e nder tere salligiiɗen, ko ya ƴettu ndiyan ɗan taw atto a fuɗɗaade salligi on, anniyoɗaa ɗan ɗo, toroɗaa yo Allah waɗu ɗan lekki, waɗaa ɗan ɗo e barme on si fuɗɗaa salligaade. Wallahi a yaata labtaani a watta lekki. Ɗan ɗo ndiyan ɗan waɗɗaa ɗon, Allah waɗay ɗan ɗo lekki barme on selle hara lekki fus a waɗaali. Hatta kadi salligoɗaa no wowɗaa salligorde non. Ɗan ɗon ndiyan wonay lekki o barme mo barmuɗaa e teral salligiiwal ngal. Haray ɗum kadi mi anndina en, ɗum kadi ko pellet ko goonga. Si tawii woni a waɗi ɗum, a waɗataa lekki, a yahataa labtaani. Attu a fuɗɗaade salligi on, ƴettaa ndiyan ɗan, anniyoɗaa ɗan ɗo ko lekki, yo Allah waɗu ɗan lekki fii oo ɗo barme ma. Haray wattanen kadi yiili e herñagol peɗaali meɗen ɗin telen kiikiiɗe jemma. Herñagol peɗaali ɗin jemma adday nawnaare ko innetee mankugol calcium. Ƴi'e ɗen muusay ooti toujours. Haray herñagol peɗaali ɗin ko bimbi on haa e 15 heures on. Yo taw hakkunde ɗo a herñike. Kala herñotooɗo hella kiikiiɗe, o seedataa e nawnaare inneteende mankugol calcium on. Haray ɗum ɗo kadi docteur ɓe ɓen kadi no confirmi ɗum. Haray reenoɗon e ɗii ɗo tati. Allah waɗa hijaabu e men. En torki Allah, yo Allah okku en baraaji ko woni kon e anndingol jamaa on, e wallitagol jamaa on fii ko ɓe faamaa kon. En torki Allah, yo Allah okku en baraaji ɗum. Kala partage uɗo ɗum ɗo kadi, yo Allah okku mo baraaji ko woni kon e mum. En torki Allah waɗa en julɓe. En torki Allah, yo Allah o yaafano e mawɓe men feƴƴinɓe ɓen. Enen kadi nde hiɗen feƴƴina ɗo, yo Allah taw hara ko en gomɗinɓe Allah, yo Allah taw hara Allah yarlike en so ƴettitay. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min Bari Ismail, jeyaɗo secteur Fatiha, district Fatiha, nder sous-préfecture Rune, préfecture Mamou.